ide ko bamta anande ala jokeren dam ade ko bamta yalla dandu mele kiram bonda bamtare leñola o bamtare Africa bamtare dengalam kondi maga kongala andede album be ko video be foto mashallah no joni dara alkuli be do jara mashallah ngam ken hande lani ko fotere tan jango be kam kom assalamu alaikum wana hari ya ko gam sayida parce que min jodi hakuri gijamen ko be biara kam ko mi jangay pourquoi hein be panji min non mi jangi I U O E hato est ce que to mi wa mi jangay mo jani hein mo kala mi jodi gijamen biara kam ka jangana ay so kayit regalade ko miñamen be sana ngati jangoy ko ken janga min non mo jangu ko mi jangana A I U O E ada ndi kay dum mi jangi kon non est ce que mi diwali mi diwi jangude non ɗon ko majjere ɗon ko majjere min mo ganduɗa yo watte lawol aɗa foti duuɓi janggi temedere capan jeetati jeere anga moɗo pa a faami ɓe ngami diwani duuɓi sappo ɗi jaa a diwani wiyeɓen ɓe yayi ɓen ɓe wona ɓe jeewe hande aɗa wayni janggo aɗa wawi jangguinde way a haali goo Allah hokkima haqqille wiide aɗa yaha aɗa darto e gandal so Allah jaɓi min ko gandumi ko mami haalani ɗum wallahi jam an dartanno a faami an dartanno yo Allah waɗ ɗum hunde moƴƴere amin ya rabbi neɗɗo mais so tawi yimɓe ne jawima dartintude yawaari inchallah ko ɗum woni hunde haqqan hunde daguede ko ɗon aɗa wawi ittude yaware taw wona doole ma wona pette ma wona goɓɓe ma mi janggani noon kono fulɓe ne mbiya neɗɗo ne wawi jakkude tew taw molani mi janggani mais wata meɗɗo ngal de sa meɗɗima ngal a nguppangal hay so seeɗa eyi joni aduna mi haalama tan misal gaɓɓu taw haade men arde e alcool he gueɗe tati en aduna so Allah hokkima wiyo haɗe milliard so hokkima muñal o hokkima sabirade o hokkima wawande jungo ma e mungo ma e koyɗe ma a malama donc haqqi gandalam sukaku ɗum noon yonnane ɓama alcool ɗum ɗo aɗa ko holɗum andu hoore ma ɗo holɗum mi anda se mbelama mbiyen be a faami ɗum noon ko dartu ballal Allah way ɗon kadi ɗo woni tan ko baata so wiyama baano wona gonɗo galle o ko ballal Allah kala innama aade ko wone mum yo dartu ballal Allah wata ɗamino e neɗɗo way a haali gonga ceerno wata ɗamino e neɗɗo a haali wata ɗamino e mawɗo wata ɗamino e mawɗo hay goto ɗamino e Allah woni dokkowo mo wajata a haali gonga ceerno wallahi billahi ɗen waɗiɗi kay a haali ɗo goo voilà ɗo ko sey sey way sey wata jaɓ ceweram aduna sey way par ce que innama aadi ko an sewnata hoorema yimɓe cewnuma a haali goo a faami mi cewni kam de ɗum addani kam arde ɗo noon bo joni oɗo elle aɗa andi wiruɗa ɗum sewo o momtante anani se en adda cellal en itta yawar en walla neɗɗo e muñal par ce que neɗɗo so a jaɓata yawar tan a jaɓan muñal jettina hoorema mette haali goo de wata won mbereru aduna wallahi jawkal aduna hay hunde wonani voilà no foti jom million ngaji maayi en acci jawdi mumen no foti patron en ɓe maayi en acci jawdi mumen ɗum noon kala ko dañƴa e aduna ɓinguelam anno ceerno to ɓoyɗo tan mi woya ala sa woytana woyna continue ko kalɗa kon ɓe a faami sa daari oɗo nderer aduna kala ko miijiɗa e aduna woni bone ko nderewo joni ceerno a jarama a tinne yo Allah waɗema barke joni andi ko jimmi mballa kam miɗe momnam ɗum ɗo ala ɗum ɗo momdetake hande ko alet jangol altine ar puɗɗoɗa jangde so Allah jaɓi jalanoɓe ɓe wallahi ma jangguimi jarama inchallah inde nde min o almami imam oustad Cheikh Sylla almami imam moustaz Cheikh Sylla a jarama jarama yettoɗa mino Camara Camara yimɓe
jarama moƴƴere Allah e ma Abonnez-vous.